e ɗum dumunnaaji wonɗo faya. Kadi oɗon nganndi wonɗo ngonnoɗen, kadi ngannduɗaa hoore ma eɗen mbiya ɓe kadi aussi Allah jaaraama, ɓe njaaraama. En njooɗiima kadi, en padiiɓe kadi ko poɗɗen ɓe ɓe fadde. Wonande ngannduɗaa hoore ma, ɓe ƴetta listuuji maɓɓe e ɗum ɗooji maɓɓe fof, paɗɗen ɓe haa ɓe pari. Njooɗiɗen, ƴeewtiɗen, nganndanɗaa hoore ma, mouvement Ardia o e commune aji men, e département ji meɗen, voilà, donc, njiyaani heen koye mumen. Ɓe ngari, ɓe kolli aɓe njiɗi yewtidde e meɗen, aɓe njiɗi ɗowde développement département de Podor, saw mouvement Ardia ina yaadi heen, commune Gamaaji ina yaadi heen, les 22 communes du département de Podor, saw ina njaadi heen. Neɗɗo noon so wattoriima, voilà, donc mbattoraama. Mi yejjitta aussi mon directeur général, Waly Diouf Bodian, qui m'a encouragé, vraiment, qui m'a invité aussi, voilà, donc, à travailler auprès de lui. Denndaangal, voilà, donc, mouvement Ardia, l'ensemble des 22 sections qui se trouvent au niveau des communes, yo ɓe mbattu haqqillaaji e koye maɓɓe, ƴeewen ko nafata men ko, ko nafata men ko te ko ɓaggaade no tiiɗi.